بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yeewtere meɗen Konngol Lislaam. Yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen kaalanno e jeewte meɗen ɓennuɗe ko faati e Lislaam, haa en ngari ko faati e njuulu, haa e ñaawooje muɗum. Yeewtere men sakkitiinde eɗen kaalanno ko faati e farillaaji njuulu e sunnaaji mum e ɓure muɗum, haa geɗe gañaaɗi heen. Hannde, so Allah haaji, kaaleten koko faati e geɗe bonnooje njuulu. Geɗe, so a nanii wiyaama geɗe bonnooje njuulu, woni geɗe ɗe ngannduɗaa so tawii jolanii juuloowo e nder njuulu makko, laa budda o taƴa njuulu ngu, o annda njuulu ngu boni. E annduɓe ine kaali heen haa woni geɗe 22. So Allah haaji ma en limtude ɗo. E ko adii heen ko woni fiɗɗude anniya muɗum. Maanaa ka juulannooɗo, en kaalino farilla gadiiɗo o woni anniyaade. E nder njuulu he, hakkunde njuulu he, ndiwtuɗaa anniya o. Maanaam pirtuɗaa anniya o, mbiɗa a anniyiima hankadi yaltude e njuulu he, ma walla a anniyiima accude njuulu ngu. Eyi, so ɗum jolaniima, a anniyiima ɗum e ɓernde ma, a fiɓii heen tan, anndu njuulu ngu bonii ɗoon. Eyi. So a fiɓii tan wonde njuulu ngu a yaltii heen, ka jaltuɗo heen, a riiwtii anniya o, eyi, walla wiyee fiɗɗude anniya muɗum, anndu wonde njuulu ma boni. Ko hono noon kadi ene jeyaa geɗe bonnooje njuulu, joleede tigi, walla mbiyen teyde, acca jogdu wooturu e jogle Lislaam, e jogle njuulu, walla mbiyen accude farilla gooto e farillaaji njuulu. Wayno kanko juulannooɗo ɗo, omo foti sujjude sujudeeje ɗiɗi, kanko tey o sujji sujuuda gooto, o immiti. E oɗo hannde hankadi wiyetaake yo sujjoygol ngol, ma walla yo werlo darnde nde, walla ko nanndi heen, alaa. Ɓay tan kanko tey, ko mo teyaani jejjiɗo acci farilla, on ma en kaalo e ñaawooje muɗum. Eey, so tawii heɓɓitaade nde yonti, omo yaare haa jooni to heɓɓitto ɗum, o heɓɓitto. So tawii o diwi to omo heɓɓittono sujuudo, hankadi darnde nde jaati o werloto. Eey, ma en kaaloy ɗum, so en ngarii e haalde faati e jejji e nder njuulu. Kono teyɗo kam acci sujuud, haa o immiti o dari, oɗon njuulu makko boni, o seerti heen. Ma walla o teyi o acci jaggugol e koppi. Eey. Accude tan farilla gooto e farillaaji njuulu, ɗum ɗoon yo joomum anndu njuulu mum boni. Eey. Ko hono noon kadi juulannooɗo o teyi o ɓeydi kadi farilla e jognu e nder jogli njuulu. Aha. Omo juulanno, o teyi o ɓeydi sujuud goɗɗo, woni sujudeeje tati e darnde makko. Ma walla o nanngi e koppi laabi ɗiɗi, sabu en kaalino nanngugol e koppi ko farilla. Jooni noon kanko juulannooɗo, o teyi o nanngi e koppi laabi ɗiɗi, ma walla o teyi o ɓeydi darnde e njuulu makko. Eey. Ɗum ɗo noon, so a nanii ɗum, so a nanii teyde ɓeyda farilla e njuulu, njuulu joomum ine bona, ko so tawii joomum ɓeydi ko wiyetee ruknul fi'liya, nde wonnoo no waɗi ko ɗiɗi, waɗi ko wiyetee ruknul qawliya e ruknul fi'liya. Woni jogdu ndu ngannduɗaa ko golleyanke, koko golletee, walla jogdu ndu ngannduɗaa ko konngol. Eey. So tawii ko jogdu ndu ngannduɗaa ko konngol, farilla, kono farilla o ko konngol, wayno holɗum? E nder farillaaji njuulu he, en kaalino heen farillaaji tati, ɗiin tati fof ko konngol, ko ɗemngal waɗata ɗum. Ko adii ko woni wiide Allahu akbar, woni habbiraandu harminirdu ndu aɗa naatira e njuulu, en mbino ko farilla. Eey, ma walla janngude Fatiha, en mbino ko farilla. Eyyi, ko fof ko ɗemngal waɗata, ko konngol. Ma walla silminaango, wiide "Assalamu aleykum", silminaango aɗa yaltira e njuulu ngu, ɗi tati fof ko farilla. So tawi ko ɗeɗo geɗe o golli, ɗeɗo njuulu ngu banaani. Eyyi. Ɗeɗo geɗe njuulu ngu banaani, kono yo anndu o waɗi ko harmi. O tawi o juuliri no welira. Eyyi, njuulu nde wonno koko tonnga. Won ko jamireɗa heen, won ko mbiyeɗa ko ni mbatta, ni mbatta, ni mbatta. Sa tawi noon a ɓeydi ko ala heen, a waɗi ko harmi e ɗe. So tawi ko ɗeɗo geɗe tati. So tawi noon ko gollal, wayno sujud, walla jagugol e koppi, walla darnde, walla ko nandi heen, o ɓeydi e njuulu he taw kanko tawi njuulu ngu boni. Aha. So tawi ko farilla mo ngannduɗaa ko golle, o ɓeydi e njuulu he, njuulu ngu boni. So tawi noon ko farilla mo ngannduɗaa ko konngol, ɗeɗo geɗe tati yo anndu o waɗi ko harmi, kono noon njuulu makko bonaani. Aha. So tawi o tinaani noon, ɗum ma en kaalo e ñaawoore muɗum. Ɗeɗo geɗe ɗe kaalɗen ɗo, ɗo fof ko neɗɗo teyɗo waɗi ɗum. Piɗɗuɗo anni e muɗum, ma walla teyɗo usti farilla e farillaaji njuulu makko, walla o teyi o ɓeydi farilla e farillaaji njuulu makko. Eey. Ko hono noon neɗɗo juulannooɗo o teyi o ñaami. O ñaami e nder njuulu he. E gerte ne wonno e poos makko, masalan, o yaltini, hay so ko yertere o ƴakki, njuulu makko boni, ɓay kanko teyi waɗi ɗum. Eey. Ma walla ine njuulu makko ine bonira kadi o teyi o yari. Omo juulanno, kaas ataaya o ari, o heɓɓi kaas o, o wooɓi heen. Hay so ko wooɓande wootere, ɓay tan kanko teyi, njuulu makko boni. Aha. Eey. So tawi noon o teyaani, ma en kaalo e ñaawooje muɗum. Eey. Kono noon njuulu ine bonira kadi e waasde teyde, kono noon renndina geɗe tati walla ɗiɗi, so tawi heewi. Wayno o ñaami, o teyaani. O gayni kadi o yari ndiyam kadi o watti heen taw o teyaani, walla o yari ataaya kadi, oɗo njuulu ngu bonat. Eey. O teyaani, kono noon o limtini geɗe ɗe ngannduɗaa jiida, kala gooto heen so a teyino a waɗi ɗum njuulu ma bonat. Eey, so a teyaani noon a sujjanan ɗum ba'da salam, sabu a ɓeydi e njuulu he ko jeyaaka heen. Eey, ɗum ɗo ni wiyetaake ɓeydude e njuulu he ko jeyaaka heen, sabu ñaamde kam e yarde wonaani e geɗe njuulu. O sujjan ba'da salam. Kono noon so tawi heewi, hankadi njuulu ngu ine bonira sabu muɗum. Ko hono noon teyde haala e nder njuulu, njuulu joomum ine bona. Eey. Hay so tawi ko konngol gootol, wayno o wiya, "A yehiino, ma walla a waɗiino nanngam," o wi, "Alaa," njuulu makko boni, ɓay kanko teyi. Walla o wi'i, "Eey." Woodi ko naamnda, o jaabi, o wi, "Eey," walla "Alaa," walla ko wayno wonde fof. Ɓay tan kanko teyi, hay so ko konngol gootol, hay so ko laa o wi'i, walla no, konngol, njuulu makko boni. Eey. Ko hono noon kadi, juulannooɗo, o teya, o yaltina sawto. Sawto o ko waawi wonde fof. Ɓay koye hunuko makko yaltiri, hay so tawi wonaa haala. Eey. Sawtu tan o yaltini e hunuko makko e kanko teyi. Hay so tawi wonaa Pulaar o haali, walla wonaa Arab, walla ko nanndi heen, yo anndu njuulu makko boni. Eey. Hay so tawi karfeeje alaa heen. Ko hono noon kadi teyɗo wutti e njuulu. Omo juulanno, o wutti, wuttiri hunuko makko. Njuulu ngu boni ɓay kanko teyi. Eey. Sabu wiyaama wuttude ina wayno haala ni. E Lahdari ina haala ɗum. Teyɗo wutti e nder njuulu, njuulu makko boni. Eey. So tawi noon o wuttiri ko hinere makko, njuulu ngu bonaani. Eey, wiyaama noon so heewi haa ɓurti, njuulu ngu ine bonira ɗum. Ko hono noon kadi juulannooɗo o teyi, o tuuti, o looƴi, o tuuti. Hay so tawi ko o tuuti ko, ko seeɗa, taw ko o tuuti ko kadi ne laaɓi, njuulu makko boni. So a nani ko tuure laaɓnde, woni tuure nde ngannduɗaa alhaali muɗum no ñaamiranoo ni waylaaki. Kono so tawi ko tuuti ko, nde o ñaamata ɗum nde no waanoo ni, e hankadi no tuuti nde wayliima, maanaam o yehi haa omo dola, wayliima, hankadi ɗum ɗon yo anndu laaɓaani. Eey. Ɗum ɗon noon ñaawoore mum ko bannge. Eey, kono noon ko anndinde tan, juulannooɗo, o teyi, o looƴi, o tuuti, ko tuuti ko foti ko ene laaɓi, foti ko e laaɓaani. Maanaam foti alhaali o wayliima e no ñaamirnoo ni, ma walla waylaaki. Fof yo anndu wonde njuulu makko boni. Ko hono noon kadi juulannooɗo, o sikkiti est-ce que njuulu makko timmi ma walla timmaani. Omo sikkiti so njuulu ngu timmi walla timmaani. Aɗa anndi o wiya ko yo jaggu timmaani, o ɓeyda ko sikkiti ine manki ko, o ɓeyda ɗum. So o gayni o sujja ba'da salam, ma en kaaloy ɗum. Kono noon kanko o sikkiti haa gasi o teyi o silmini. Njuulu makko boni. Wiyaama ni, hay so tawii caggal mum feeñanii mo wonde ko sikkitinoo ko woodaani, njuulu makko timmiino. Eey, ɓay tan nde o silminta nde, omo sikkitii, te kadi o teyi o silmini, yo anndu njuulu makko boni. Eey, won wiiɓe noon, won wiiɓe alaa, so tawii caggal mum o yananaama wonde njuulu ngu timmiino, hankadi njuulu ngu natti bonde. Ahan. Eey. Ko hono noon kadi gannduɗo tigi njuulu ngu timmaani, o teyi o silmini, o wiyetaake yo jokku njuulu ngu walla ko nanndi, yo anndu njuulu ngu boni, o fuɗɗitto njuulu makko. Ko hono noon kadi juulannooɗo woodi ko jolani mo e nder njuulu he, holɗum? Taƴre heɓtii mo, sallige makko boni, njuulu makko boni. Aha. O salligoyto, o arta o juula, fuɗɗito njuulu makko. Eey. Ko hono noon kadi sababuyeeji, en kaaliino taƴre ko ine bonna sallige, ko ne firta sallige, ine waɗi taƴre direct, ine waɗi sababuyeeji. En kaaliino sababuyeeji ɗi, wayno ɗoyngol jolani mo e nder njuulu he. En mbino ɗoyngol ngol so teddi, hay so raɓɓiɗi, sallige o boni. Ɗum ɗon so heɓtii mo e nder njuulu, yo anndu njuulu makko boni. Eey. Walla debbo memi mo. Omo juulanno, debbo wirtii mo, memi mo, o heɓi dakamme e ko debbo o memi mo ko, njuulu makko boni. Aha. Sabu sallige kam, kala to firti tan e raɓɓiɗinaade, accataa ɗoon njuulu. Nde wonno ene jeyaa e sarɗiyeeji sellugol njuulu, en kaaliino ɗum, wondude e sallige. Aha. Ko hono noon kadi, neɗɗo juulannooɗo kadi e nder njuulu he, jolani mo holɗum? Awra makko hunci. Eey. Henndu waɗi walla ko nanndi heen, awra hunci. So a nanii ɗum noon, ko awra, ine wiyee ne waɗi awra koytuɗo e awra tedduɗo. Ahan. So tawii ko debbo jooni, masalan, korlal makko tan yalti, yalti tan yaawi kadi, henndu ndu hunci ɗum tan, on sahaa suuri kadi, wiyaama yo jokku njuulu makko. Kono noon so juuti haa ɓurti, njuulu ngu bonat. Awraaji kam banngeeji goɗɗi, gila e yeeso joomum walla ko nanndi heen, ɗum kam so hunciima tan njuulu joomum boni. Eey, ɗum woni awraaji tedduɗi. Eey. Gorko en kaaliino awra muɗum ko tuggude wuddu e haa e koppi. So tawii hofuru muɗum feeñi, ɓooyaani tan, henndu ndu feññini ɗum, hunci wutte o. Eey, walla wutte o fukki tan, ɗoon ɗoon o watti heen. Hankadi bonaani. Kono noon so tawii ko ngoraagu makko feeñi walla ko nanndi heen, njuulu makko boni. Ɗum woni awra tekkuɗo o. Wiyaama njuulu makko boni. Kono noon kadi omo juulanno soɓe fukki e makko. Eey. Soɓe yani e makko, walla o yii ndeke soɓe ne yowitii e makko. Kono noon soɓe o ine yowitii, yani e makko, kono wonaa ine yani e makko tan ine saami les, alaa. Koko yani e makko haa gasi heddii saggi e makko. Oɗo noon njuulu makko ine bonira huunde. So tawii omo waawi, omo anndi waktu o ine yaaji, sabu en kaalino waktu fof to tuggi e to haaɗi. Omo anndi wonde omo waawi, so taƴi njuulu ngu, omo waawi yahde o itta soɓe o, o arta o juula, haa o gayna taw waktu o yawtaani, oɗo njuulu makko boni. Kono amma so tawii to tolnii ɗo, omo anndi so taƴi njuulu ngu, o yehi omo itta soɓe o, haa o arta o juula, tawata waktu o yawti, oɗo wiyaama njuulu makko ngu bonaani, o jokkan njuulu ngu. Sabu en kaalino e suurde awra, ma walla ittude soɓe e ɓanndu mum e comcol mum, so tawii waktu o ine gasa, omo wondi e soɓe e ɓanndu makko, taw wonaa sallige, alaa. Ɓanndu makko ne waɗi soɓe, walla comcol makko, walla nokku to juulata ine waɗi soɓe, te waktu o ne yalta, o juuldan e soɓe o. Ko hono noon kadi suurde awra. So tawii neɗɗo alaa ko suuriri awra makko, waktu ne jogori yaltude, o juuliran noon. O juula taw o alaa comci. En kaalin ɗum. Ko hono noon kadi awra makko hunciima, kono so taƴi njuulu ngu, haa o yaha haa o fewnita awra, o fuɗɗito njuulu ngu, o suurta awra makko, o fuɗɗito njuulu ngu, waktu o yaltan, oɗo woto taƴ, yo anndu njuulu makko bonaani, o jokka njuulu ngu. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, omo juula, omo jannga. Goɗɗo ne juula, ɗa ne jannga. Juulannooɗo oya saggi, tawa on wonaa almaami makko. Kanko o weltora, haa o saggiti oya. Njuulu makko boni. Aha. Omo juula njuulu makko, oya ne juula njuulu mum, oya saggi e njuulu muɗum, o yehi o saggiti on. Njuulu makko boni. So tawi noon ko almaami makko juulnannooɗo mo on saggi, o waawi saggidde on, njuulu makko bonaani. Hay on kadi kaalen heen seeɗa, almaami so ene juulnu ma, wonaa saggi dartiima tan caggita, hono no woɓɓe mbaɗata. A yahan e jamaa aɗa juula, njiya almaami sagga tan, njiya jamaa fof waɗa oolel. Eey, tan gooto fof wiya ne saggita, wonaa noon. Sa nani, sa yi sappe yeeso o, sappe cakkitiiɗo o, wonooɓe caggal almaami, wiya ko jannguɓe poti wonde ɗoon, jannguɓe ɓuri haande e wonde ɗoon, ko mbele so almaami saggii ɓe caggita. Aan o gonɗo sappe ɗimmo walla tataɓo, a wiyaaka so almaami saggii ya saggit, alaa. Eyi. Aan a deƴƴat. So na taw ɓeega ndonki saggidde, on saha caggita. So wona ɗum, aan a wiyaaka ya haal. So a yiɗi saggidde, so tawi ko ɗum welata ma, a yahan yeeso, ngona caggal almaami ɗo. Woɓɓe cikkata ni ɓe keppat almaami sagga, ɓe caggita. Wona noon. Hay gonɗo caggal almaami o, gonɗo sappe yeeso, almaami wona saggi darima tan o saggiti, ala. Neɗɗo, holko woni saggere? Saggere ko ene heɓta neɗɗo, haqqille ma diwa huunde. Aɗa yiya neɗɗo mo ngannduɗaa ni, jejjita innde makko, walla puujoɗa, hay ɓiye, aɗa yiɗa noddude ɓiye, puujoɗa, nodda goɗɗo. Aha. Almaami noon so saggi, saha janngi, fuujima walla ronki, anndi, yejjiti ko rewata heen, o deƴƴat, o fuɗɗito hoore aaya o. So arti tan ko ɓuri heewde heen, so arti o jokkat. Eyi, kono so o fuɗɗitiima hoore aaya o, o ari kadi o saggi, o fuɗɗiti ɗimmol, o ari o saggi, hankadi o darti, omo fada saggiteede. Ko ɗo woni mbiyeɗon yo almaami saggite. Eyi, kono wona almaami ari tan, dartiima tan, hay seconduuji 2 tan yimɓe ne caggita, ala. Mbiyaaka noon. Aha. Almaami so ruttitiima, arti heen, ronki yaade, on saha saggite. Ma walla almaami koko diwi, walla koko ɓeydi heen ko ngannduɗaa jeyaaka heen, te ine bonni maana haala ka. Eyi, nde wonno arab, kono arab ne ɗesi haawnaade. Eyi, so tawi a ɓeydi, wonto ɓeydata harfere wootere, a changeat haala ka. Allah ine haaliranno ni, njaha mbayla haala Allah ka, kaala ko haalani, walla kaala mbeñji haala ka. So tawi almaami noon wadda, taw tinaani ne jokka, a fewnitan mo. Ma walla o yalti e simoore nde o naati o en taw o tinaani, aɗa waawi fewnidde mo. Eyi, walla ko nanndi heen ɗo so tinaani. Kono noon so tawi ko saggere, ɗo a accat hawo darto, omo fada saggiteede, nde puɗɗoɗa saggidde mo. Eyi, wadde neɗɗo juulannooɗo, goɗɗo saggi mo wona almaami makko, o saggiti on, yo anndu njuulu makko boni. Ko hono noon kadi juulannooɗo, jaleeɗe jolani mo, o hakkiti jaleeɗe. O herkiti jaleeɗe, o jali no feewi. Eyi, hay so wonaa no feewi ni, o jali ne wonde e sawto, njuulu makko boni. Eyi. So tawi o wonno ko gooto juuloowo, eyi, ma walla ko almaami, o taƴan njuulu ngu ɗon ɗon, o fuɗɗito. Neɗɗo gooto juulannooɗo, o jali e njuulu ngu boni, o fuɗɗito. Ma walla ko almaami wonno, o taƴan njuulu ngu. Walla so tawi kanko tan wadda noon, o yaltan njuulu ngu, o waawi fodde goɗɗo, eyi, on jokkita njuulu waajiɓe. Eyi, kono noon, so tawi ko neɗɗo juulannooɗo caggal almaami, jaleeɗe fooli mo, o herkiti, o jaleeɗe, o jali. Ɗo ene wiya njuulu makko boni, ɗon sikkitaaka ni, yeddondiraaka heen. Eyi, maanaam luuraaka. Kono noon ene wiya o jokkat, o jokkida e almaami o, haa almaami o silmina, o fuɗɗo juuloyde njuulu makko. Njuulu ngu boni, kono noon o jokkidat e almaami o, haa almaami o silmina, o fuɗɗo juuloyde njuulu wonngu. Aha. Kono noon ine waɗi sarɗiyeeji, ine waɗi geɗe kaalaaɗe heen. So tawi o anndi omo waawi taƴde, omo waawi juulde almaami haw gayna, o fuɗɗito njuulu ngu taw waktu o yawtaani. Eyi. O woni sarɗi gadiiɗo. Sarɗi ɗimmo woni so anndi wonaa e aljuma kadi o woni. So tawi ko njuulu juma wonno o taƴat. O taƴat, o habbira kadi o yaada e almaami. Nde wonno njuulu juma, so rewi almaami haa silmini, kanko hankadi o waawata juulde juma. O waawi ko juulde tisbaar. Wadde ɗo o taƴan tan, jaleeɗe fooli mo e nder njuulu he, o taƴat. On saha o anniyo kadi o habbira, o jokkita njuulu ngu. Hankadi ko ɓennuno e njuulu ngu, so tawi darnde ɓennino, o yoɓa darnde nde so almaami silmini. Tataɓo o woni kadi yo taw ko poolaaɗo e njuulu he. E jaleeɗe ɗe mbiyannoomi. Jaleeɗe ɗe ko poolaaɗo, jaleeɗe ko fooli mo, ma walla o yejjit wonde koye njuulu wonno o jali. Kono so tawi kam kanko teyi, hay so ko caggal almaami woni o taƴat. Eyi, sabu oɗo ko pijiroowo njuulu, o wiya ko yo taƴ, o fuɗɗito. Nde wonno njuulu, ko njuulu nafata e neɗɗo ko. To njuulu woni e neɗɗo ɗo, ɗon jaleeɗe fotaani heɓde ɗon laawol. So jaleeɗe heɓi ɗon laawol tan, firti joomum ko addananno ɗum juulde ko wonaani heen. Aha. Ko hono noon kadi, neɗɗo juulannooɗo golle, o golli golle keewɗe, ay Lahdari ina haala, wa tarkul af'alul kasir. Ina jeyaa e sarɗiye cellugol njuulu, accude golle keewɗe. Kanko omo juulannoo wayno ɓanndu makko ne ŋata, omo ŋaaño, omo ŋaaño, sahaa fof o ŋaaño. Ŋaañaali ɗi noon keewi e darɗe he haa ɓurti, njuulu makko ina bona. Eyi, o yaha o toppitoo ɓanndu makko, o gayna, o fuɗɗo arde o juula. Eyi. Ma walla omo fijira waare makko. Kanko kala nde o dari tan, junngo ngo koye waare he o woni, omo fijira. Eyi, defte ɗe ene mbiya, fijirde waare mum ene aña e njuulu. Kono no e ŋaƴƴinde peɗeeli ene aña. Kono noon so heewi haa ɓurti e nder njuulu he, njuulu ngu boni. Eyi, walla téléphone makko saha fof sono, o kuppa, o watta e poos, saha fof sono, o kuppa, o watta e poos, saha fof sono, o nanna junngo makko, o kuppa, njuulu makko bonat. Kala nde golle ɗe keewi, eyi, golle ɗe ngannduɗaa bonnataano njuulu, so heewi hankadi njuulu juulannooɗo ine bona. Eyi. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo woodi ko heɓtii mo ko ngannduɗaa ine haɗa mo waɗde farilla e farillaaji njuulu. Taw ko ngantu. So ko keesu ki muusatno, o ronki jaggude e koppi, ma walla won ko haɗi mo sujuud, koko heɓtii mo e nder njuulu he. So tawii ene haɗa mo waɗde farillaaji ɗi, yo anndu njuulu ngu boni. O yaha o ƴeewto hoore makko, haa o heɓto hoore makko, o ara o fuɗɗo juulde. Eyi. Kala ko waawnoo wonde fof, walla foofaango makko hiɓɓa, o ronka janngude. Wayno gonnuɗo e asma, asma o irti e nder njuulu, o ronki janngude Fatiha. Fatiha ko farilla. Eyi, so tawii noon koko heɓtii mo seeɗa tan, o waddi heen, o waddi heen, caggal mum iwi, o jokki, alaa baasi. Kono noon, so tawii o sippirii heen ko juuti, nde fuɗɗi iwde, walla taw iwaani ni, yo anndu hankadi njuulu makko boni. O yaha o ƴeewto cellal makko haa o gayna, o ara o fuɗɗo juulde. Eyi, sabu hankadi wonti ngantu. Ko hono noon kadi neɗɗo juulannooɗo, eyi, waktuuji, e gooto e waktuuji ɗiɗi dennduɗi waktu, taw kadi ko tawaaɗi. Maanaam, omo juulannoo takkusaan, takkusaan e tisibaar kañum ndenndi waktu. Te kadi eɗi tawa, omo juula takkusaan, o siftori wonde o juulaani tisibaar. E nder ko juulat takkusaan ko, takkusaan makko o boni. Sabu ene jeyaa e sarɗiyeeji sellude, njuuluuji ɗi koko rewondirte. Eyi. Taw wonaa njuulu faatiingu o siftori. So a nanii njuulu faatiingu, njuulu ngannduɗaa waktu mum ɓenniino, ɓooyi. O juula takkusaan, o siftori, o juulaani subaka. Eyi, o jokkitan takkusaan o. Kono noon, so tawii ko tisibaar o, o siftori e nder takkusaan he, te kañum ndenndi waktu. Walla omo juulanoo geeƴo, o siftori, o juulaani futuro, njuulu makko geeƴo o boni. Aha. So tawii noon ko njuulu faatiingu no mbiɗen ni, o siftori, hankadi o jokkat. So o jokki haa o gayni, o fuɗɗo juultude oɗa. So tawii waktu o ne heddi, hankadi o jokka, o fillo njuulu ngu sakkitiingu ngu. Aha. Ɗee ɗoo geɗe ene jeyaa e geɗe bonnooje njuulu. Eyi. Ine wayno noon ko njoginoɗen e hojomaaji timmi, wadde en kaaɗan ɗo. So Allah jaɓi, so tawii en ngarti e yewtere meɗen aroore, njokken kadi haa jooni e geɗe bonnooje njuulu. Kaalen, so tawii heƴi kadi, kaalen heen geɗe ɗe ngannduɗaa so jolanii juuloowo e nder njuulu makko, eyi, won heen geɗe ine ngañaa kono bonnataa njuulu. Eyi. Ko yewtere meɗen wonno Konngol Lislaam e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaaduno e yewtere nde. Ine heedanno en to bannge kameraaji to musidɗo meɗen Aali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.